وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وقوله: وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. قوله: فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. وقوله: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقوله: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقوله: من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. قوله: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. وقوله: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Maatino on, waɗɗo matnu on ɗon ko Cheikh Islam Ibn Taymiyya, rahmatullahi alayhi. O addi ɗe aayeeje ɗo fii tabintinangol Allah sifa giggol, bi maana Allah no yiɗa. Yiɗugol ko sifa qaa'ima biddhat. Yuhibbu, himo yiɗa. Allah no suɓoo, o wi'a, "Ɗum ɗo no welammi. Oo ɗo miɗo yiɗi mo. Ɗum ɗo miɗo yiɗi. Ɗee golle ɗo miɗo yiɗi ɗe. Ɓee gollooɓe ɗum ɗo miɗo yiɗi ɓe." Wano woni non himo aña kadi. Himo tikka. Ɗii ɗoo ko sifaaji haanɗi tabintinande Allah ko waɗi o siforii ɗum. O sifii ɗoo yimɓe jogiiɓe sifaaji ɗi welayɗi mo. Moƴƴinooɓe ɓen, himo yiɗi ɓe. Nunɗuɓe ɓen, himo yiɗi ɓe. Hulooɓe Allah ɓen, himo yiɗi ɓe. Laɓɓinotooɓe ɓen, himo yiɗi ɓe. Jokkuɓe Nelaaɗo ɓen, Allah no yiɗi ɓe. Waɗooɓe jihaadi, wakkiloo, etoo fii no diina Allah kan yaajira, Allah no yiɗi ɓe. Ɗo, oo ɗoo sifa, hiɗen anndi en yewtiino no woodi e feddeeji askintinniiɗi ka Lislaam, ɓayra ɓe tabintinnanaa Allah sifaaji ɗin fow. Woɓɓe goo tabintinni goɗɗi, riiwi goɗɗi. Ɗee aayeeje ɗoo, ɗee ɗoo, alaa ko goɗɗo waɗa sinaa jebbilagol, jaɓa, gomɗina, weltora kadi wonde Allah no siforee, wonde himo yiɗa, himo yiɗi, ko o yiɗoowo. O addi o aaya arano ɗoo, on ko ka Suratul Bagara woni, ko kanko watti aaya 195ɓo. O wi'i, "Wa ahsinu, moƴƴinee, onon yimɓe ɓen, moƴƴinee, waɗee ko moƴƴi." Fii honɗum? "Inna Allaha, tabiti wonde Allah, yuhibbul muhsinin, himo yiɗi moƴƴinooɓe ɓen, waɗooɓe ko moƴƴi ɓen." O addi o aya ɗo kadi fahin, wonɗo ka Suratul Hujurat, aya jeenayaɓo, o wi, "Wa aqsitu, nunɗe, inna Allaha, tabiti wonde Allah, yuhibbul muqsitin, himo yiɗi nunɗoɓe ɓen, golliroɓe nunɗal." O addi o aya ɗo ka Suratu Tawba, wattuɗo jeɗɗaɓo, o wi, "Famastaqamu lakum," fannin hiɓe fewani on, hiɓe darani on ka haani ɗon, ka halda fotta ɗon kamɓe heferɓe ɓen, onon kadi fastaqimu lahum, fewaneɓe, jokkaneɓe laawol fewungol ngol, laawol haldangol ngol. Si ɓe janfaaki on, taw on janfoɓe. Si ɓe hunnani on ko halduɗon kon, onon kadi hunnaneɓe. Ko waɗi, inna Allaha, tabiti wonde Allah, yuhibbul muttaqina, himo yiɗi hulooɓe mo ɓen, hulooɓe ɓen. O addi aya wonɗo ka Suratul Baqara, ko on watti 222. O wi, "Inna Allaha, tabiti wonde Allah, yuhibbu tawwabina, himo yiɗi heewɓe tuubugol." Tawwab, ala wazni fa'al, ko heewɓe tuubugol. Himo yiɗi ɓe tawa ɓe bonnay tun ɓe tuuba. Ɓe faljay, ɓe waɗa bone tun, ɗon e ɗon kadi ɓe tuuba. Allah no yiɗi ɓen. "Wa yuhibbul mutatahhirin," himo yiɗi kadi laɓɓinotooɓe ɓen. Tawa si so ɓe heɓi ɓalli maɓɓe ɗin, ma conci maɓɓe ɗin, ma nokkure ka ɓe faala rewde Allah ɗon, ɓe laɓɓine, ɓe itta ɗum haa laaɓa pos. Si ɓe tayrama, salligi firtoriɓe, ɓe salligoto. Si ko salligore no woodi, ɓe waawi salligaade. Si na ɗum, ɓe taamo. Si longal heɓi ɓe, ɓe loototo. Si ɓe yahi hurgo, ɓe laɓɓinoto, haray ɓe luuɓa, hiɓe laaɓi, hiɓe henti, hiɓe seni. Allah no yiɗi ɓen ɗon. O addi aya goɗɗo gonɗo ka surtu Ali Imran, kanko watti 31ɓo. O wi, "Qul, wi'uɓe, kamɓe julɓe ɓen, in kuntum, si on laatike, si on woni, tuhibbuna Allaha, ko goonga hiɗon yiɗi Allah, fattabi'uni, jokkelan." Si ko goonga mon yo yiɗi Allah, iwtire ɓaawo an. So on iwtiri ɓaawo an, yuhibbukumullahu, on tumati Allah yiɗay on, tabintinni giggol ngol. "Wa yaghfir lakum," o yaafo on kadi dhunubakum, bakkatuji moɗon. "Wallahu ghafurur rahim," Allah ko yurmeteɗo, ko yaafotoɗo. O addi aya goɗɗo goo ɗon, o wi, "Wa man yartadda minkum," o ko e suratu Al-Maida o woni, o wi, "Wa man yartadda minkum," kala wo yiltitiɗo ka diina e moɗon, irtadda ko yiltorgol ɓawre ɓawre, yaha ka, naata ka diina ha gayna, yilto murta few. Kala wo murtuɗo e moɗon yalti ka diina, an diini higa e diina mum, fa sawfa ya'ti Allahu bi qawmin, Allah addoya yimɓe goo, sawfaaji ɗin ka Alqur'ana ko pellettiji. Allah addoya yimɓe goo, ɓen tawa yuhibbuhum, hiɓe yiɗi mo, yuhibbuhum kan himo yiɗi ɓe, wa yuhibbunahu, hiɓe yiɗi mo. O addi ɗo kadi o tabintini yuhibbuhum, himo yiɗi ɓe. O adda yimɓe ɓe o yiɗi, yiɗuɓe mo. Adillatan ko ɓe newiɓe. Alal mu'minina, e hoore julɓe ɓen, si ɓe gollondirde e julɓe ɓen, ko gollondiral newingal, wondungal e ɗaatere, e doyi. A'izzatin alal kafirina, hiɓe satti ɗon, hiɓe tiiɗi e hoore heferɓe ɓen. Ɗon pitiyugol ala. Yujahiduna fi sabilillahi, ɓe waɗa jihadi fi ɓantugol laawol diina Allah. Wala yakhafuna, ɓe hulata. Lawmata la'imin, ko felowo felata, ko ŋiñowo ŋiñata, ko sabotowo sabotata. Hakkitande maɓɓe ala e ɗum. Dhalika, ɗum ɗon, fadlullahi, ko ɓural Allah, yu'tihi, Allah no okka ngal ɓural ɗon, man yasha'u, mo o muuyi okkugol. Wallahu, Allah, wasi'un, ko yaajuɗo, alimun, ko o gando. O addi aya wonɗo ka suratu Saffi, kanko watti nayaɓo. O wi, "Inna Allaha," tabiti wonde Allahu on. Pellet, Allahu on yuhibbu, himo yiɗi. Alladhina, ɓen, yuqatiluna, ɓe no haɓa. Fi sabilihi, fi laawol diina makko kan, fi ɓantugol laawol diina makko kan. Himo yiɗi ɓen. Tawa ɓe haɓa saffan, hiɓe waɗi saffuwol. Hiɓe dari. Gooto dogata. Ɓe jogondiri. Ka annahum, a sikkay kamɓe, bunyanun, ko ɓe maadi, marsusun, jogindiraandi, suudindiraandi. Rassa ko feppindiraa, ko ko ardindiraa. Hari law nun, gere on ko non nun. Hanna fampagol misilji. Jooni ko misilji, jarje, e drone, e ko watta non, ko ɗum woni gere on. Kono fewndo be ko fewndi kon, ko wona e huutorde ɗon kon, ko ɗum yewtete fewndo ɗon. Hari ko yo daro, ɓeya daroɗa, ɓeya daroɗa. Fewtondiri e gorko e gorko, gorko e gorko, oɗo e oɗo, oɗo e oɗo, ɓe darondira nani. Si wi'ama, "Acca!" Mo be wubba, mo fewnondiri on, wi'a, "Kutub!" Ko ɗon woni fuɗɗo on, nen ukkondiroyay goy. Jooni non, si koɓɓaama ɗon, doguɓe wo haray ɗon yolnde udditike. Fayda ɓen non ko fooleteeɓe. Allah no yiɗi, mi ma'ana darotooɓe fii haɓugol ayɓe makko ɓen, fii yo diina makko kan heɓu doole, ka yaaja, tawa ɓe yiltorta ɓawre ɓawre few. Hiɓe nanondiri kadi ka ɓerɗe, luutondiral alaa, luutoro woopore yeddondire alaa, ɓen no wela Allah. Ɗe aayeeje ɗo, ɗee ɗo no tindini wonde Allahu subhanahu wa ta'ala o yiɗay ko o faalaa yiɗude kon, e ɓe o faalaa yiɗude ɓen. Sen ari ka waɗɗo sharhu on, Cheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin, rahmatullahi alayhi, o yanñi ɗum ɗo, o ɓeydi moƴƴi no o anndira non, e toowugol alluwal, wawgol yewtere, anndugol ko yewtete. O wi'i, "Haadihi ayatun", ɗee ɗoo ko aayeeje, "fi ithbati sifatil mahabbati", fi tabintingol sifa giggol ngol. Al ayatul ula, aaya arano on, qawluhu ta'ala, "Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina", wonɗo ka Suratul Bagara, 195. O wi'i, "Wa ahsinu", fi'lu amrin. Ɗum ɗon ko gollal yamirgol, waɗu. Fi'lu amr. Immo, jooɗo, ñaamu, yahu, daro, ɗon ko gooto. Si ko buy, imme, moƴƴine, jannge, refte, wakkile. Wal ihsanu, ko honɗum wiyete ihsan? Moƴƴingol. Ngol moƴƴingol ɗo, qad yakunu wajiban wa qad yakunu mustahabban manduban ilayhi. Moƴƴingol no waawi wonde hara ko ko waɗɗi, no waawi wonde hara ko ko yiɗa, ko rerɗina, manduban ilayhi, ko ko nodda yo waɗe, rerɗina yo waɗe. Fama kana yatawaqqafu alayhi ada'ul wajibi, moƴƴingol ngol tawata no dari e hoore muɗum tottugol ko waɗɗi, fa huwa wajibun. Masalan, juulugol julde, timmina ruku on, timmina sujudu, farillaaji ɗin fof e shartiji ɗin fof, ɗum ɗon ko ihsan, ko moƴƴingol. Kono ɗum ɗon ko farli ɗum. Waɗugol sadaka suuɗa, jonnam mo faala waɗande on tun, hara waɗaali ɗum publicité, ɗum ɗo ko moƴƴingol, kono ɗum ɗo ko sunna. Idan no woodi moƴƴingol tawa ko noone mum ko farilla, no woodi moƴƴingol tawa noone on ko sunna. O wi, "Wa ma kana zaidan ala dhalika", ko tawata no ɓeydi e hoore ɗum ɗon kon, fa huwa mustahabbun, ɗum ɗon ko ko yiɗa. Masalan, waggol ruku, wi'a ɗon, "Subhana rabbiyal azim", nde wootere. Ɗo ko moƴƴingol, moƴƴingol farilla. Ko ɓeydoy ɗon, ɓeydoygol ɗon, wi'a kadi, "Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim", haa timmina laabi tati, ma laabi joyi, ma laabi jeɗɗi. Kon ko ɓeydoyi ɗon, ko moƴƴingol yiɗa ɗum, moƴƴingol sunna. O wi, "Wa bina'an ala dhalika", mahagol e hoore ɗum ɗo, naqulu, hiɗen wi'a, "Wa ahsinu", ɗum ɗo ko fiilu amrin, ko gollal yamiroore, mustamalun, no huutora fil wajibi, e ko waɗɗi, wal mustahabbi, e ko yiɗa. Wal ihsanu, moƴƴingol ngol, yakunu fi ibadatillahi, no ɗum no waawi wonde ka dewe Allah. Wa yakunu fi muamalatil khalqi, ɗum no waawi wonde kadi ka gollondirgol e tagoore nden. Moƴƴingol no waawi hara ko e dewe Allah ɗen moƴƴinɗaa. Ɗa noddaa ya moƴƴin dewe Allah ɗen, waɗa haa moƴƴa. No waawi ngol moƴƴingol hara ko huuwondire hakkunde ma e yimɓe ɓen. Ya noddaa kadi e huuwondiral hakkunde ma e yimɓe, ya moƴƴin. Moƴƴingol huuwondiral hakkunde ma e yimɓe ɓen, so on haldii, hunnaa. Si a huuwondirii e maɓɓe, hara a janfaaki, hara a fenanaali ɓe, hara a ɗaynaali, hara a waddindiraali, hara a ño'aali, hara a añanaali. Ɗum ɗon ko moƴƴingol huuwondiral hakkunde mum e yimɓe ɓen. Fal ihsanu fi ibadatillahi, moƴƴingol ngol ka dewal Allah, fassarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo firii ɗum. Hina sa'alahu Jibrilu alayhi salam, saanga Jibril lanndii mo, kisiyee woni e makko, fa qaala, Jibril wi'i mo, mal ihsan, ko honɗum wiyetee ihsan? Yeetin ɗum. Ɗen anndi o arno o lanndii mo, ko honɗum woni Islam, o yewti tugaale ɗen jowi. O lanndii mo ko honɗum woni iman, o yewti tugaale ɗen jeego. O lanndii mo ko honɗum woni ihsan, o firani mo. O lanndoyi mo noon ko honde darngal ngal darotoo. O inni, he, ɗum ɗon noon, lanndaaɗo on ɓuraa lanndiiɗo on anndude. O wi'a o jooni yeeto lan noon maandeeji mum, no gasa hara no jogii siinji ko hollata wonde darngal ngal ɓattike. O wi'i ɗum ɗon miɗo anndi. O sifanii mo, o wi'i no jeyaa e ɗin siinji, si darngal ngal ɓattike, korɗo jibinay jeyɗo ɗum. Ani ɓiɗɗo on laamoto neene mum. O jeyaa e muɗum, nde yi'ata yimɓe wonnooɓe ka fulawa, ɓe tawata hari maraano hay paɗe. Ko aynanooɓe dammi maa na'i, ko soppa rema reena en. Ɓen no darna étage ji ɓurondira haa ɗi hewtoya fayda ka duule. Sifo wano ɗum. Nelaaɗo firi ɗon, firan Jibril, ɓay o wi'i mo ko honɗum woni ihsan? Qaala, Nelaaɗo maaki, Jibril, o anndaa ko ɗum ko Jibril, ɓay ɗen anndi ko hadis Omar. Omar filli o inni o tawi meɗen jooɗi ka Nelaaɗo ɗon, meɗen mbati ɗon, meɗen heti mo. Tun gorko wi cuppette amen, gorko suppiti amen ɗon, wattiɗo conci daneeji. Mo sukundu mum ɓawli kir. Hay gooto e amen anndaa mo. Maandeeji seteyaagal alaa e makko kadi. O fewni haa o tawi Nelaaɗo, o jooɗi, o tuggi koppi makko ɗin ka koppi Nelaaɗo. O aggi juuɗe makko ɗen ka buse makko, on makko no waawi ko kanko arɗo on, no waawi ko Nelaaɗo. O lanndi noon ɗi questionji ɗo. Nelaaɗo jaabi. Laaɗo maaki, ɓay o lanndike mo ko honɗum woni ihsan, Laaɗo maaki, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ko nde rewirta Allah, wa si a suti Allah, wa si a reeni Allah. Wa hadha akmal, ko ɗum ɗo ɓuri timmude, min alladhi ba'dahu, edi daraja aroowo ɗon, yeeso ɗon on. Ɗum woni, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Li anna alladhi ya'budu Allaha ka annahu yarahu, sabu on mo no rewira Allah, wa si himo reeni Allah, ya'buduhu ibadata talabin wa raghbatin, o rewiray mo dewe ɗaɓɓugol, dewe rerɗugol. Dewal ɗaɓɓugol, dewal rerɗugol. O wi noon, awa, fa in lam takun tarahu, si tawi a laataaki hiɗa reeni mo, a waawaali rewirde mo, wa si hiɗa sutii mo, hiɗa reeni mo, fa innahu yaraka, awa rewir mo, wa si tawi a anndi kan, kanko himo suti ma. On ɗon woni daraja ɗimmo. Ay, fa in lam tasil, si a hewtaali, ila hadhihi al hal, o alhaali ɗo, rewgol Allah, wa si hiɗa suti Allah, fa'lam, anndu kan, annahu, no kanko Allah kan, yaraka, himo reenu ma goy. Ɗon kadi ko daraja mettuɗo heɓude. Sabu nande neɗɗo no fayda nde no bonna wo, haqqille makko ɗen huccay, o sikka fewndo ɗon Allah reenaama. Ko ɗum waɗi hara himo ƴuwo, himo suuɗo, himo woño, himo omba baafe, pooɗa ridooji, o ɗannina ampulji, mo suddo suumo. Fof ko sikkugol so waɗi ɗum ɗon fof pare Allah reena. O wi, "Walladhi ya'budu Allaha ala hadhihi al-martabati," on mo no rewa Allah e o martaba ɗo, Ya'buduhu, o rewiray mo ibadata khawfin, dewal kulol, wa harabin e dogugol. Li annahu yakhafu mimman yarahu. Sabu neɗɗo o hulay reenuɗo ɗum. Andi joni si tawi anti a reeni joni police no reenuma, no aynima, no sutima, ko haɗa kon karan waɗirta. Si andi joni caméra on no, caméra de surveillance no waɗa, ino puttinima ɗon, ɗon on tigi reenoto, haray mo huli. Ɗon ko dewal kulol. Ɗa noon si tawi ko an suti, ko dewal yiɗugol, dewal ɗaɓɓugol, dewal rerɗugol. Ɗum ɗo woni ihsanu on ka dewal. Wa amma al ihsanu bin nisbati li muamalati al khalqi, amma moƴƴingol ngol telen ka gollondirgol e tagore nden. Fa qila fi tafsirihi, wi'ama e firgol ɗum ɗon, ma'ana mum, wa badlu nada, wa kaffu al adha, wa talaqatu al wajhi. Badlu nada, ko okkugol ko mari kon nada, ko naftorte. Aslan nada ko caawa, ko si ndiyan, fare ndiyan acciti arde, cuddi ko watta kon jemma, a taway kaaki ɗin, hara no waɗi ndiyan, hay so ko ceeɗu. San ko ɗum wiyete nada, ka haala arabu, ka lasli. Kono no gollitira joni, mani okkugol ko mari kon. Wa kafful adha, e surugol lorra, jogitagol lorraji mum ɗin. E surugol lorra, jogitagol lorraji mum ɗin. Wa talaqatul wajh, e werlitagol yeeso, hentingol yeeso mum ngol hentinana yimɓe ɓen. Yani si tawi joni neɗɗo waɗi ɗiɗo ɗiɗi, moƴƴere ko on tigi mari kon o okki yimɓe ɓe. Tanaji makko ɗin o jogi kadi ɗi hewtali yimɓe ɓe. O hentinani yimɓe ɓen yeeso, mo fotti o imo mosana, imo jalana. Haray wiyete kaari no moƴƴi jikku. He, kaari no moƴƴi jikku. O ari ɗo o firi o wi wa badlu nada ay al ma'ruf, moƴƴere, ko okkugol moƴƴere nden, sawa an kana maliyan, aw badaniyan, aw jahiyan. Foti noon nden moƴƴere ɗon ko jawdiyankoore, maa ko ɓanduyankoore, maa ko martabayankoore, jaahuyankoore. Goɗɗo no waɗane moƴƴere, tawa ko honɗum waɗanma moƴƴere nden? O okkore jawdi. Ɗum ko al ma'ruf al mali. Goɗɗo no waɗane moƴƴere, harna jawdi waɗanma. Sa addi joni oto alma paani, tawi ko bengal poussé. A wi, "Are wallo mi ɗo." An tun a duñi ha ronki. Yimɓe ɗo ari ɓe duñanima ngal, ngal huɓɓi. Ɓe waɗanima moƴƴere ka. A jogi saku maaro ɗo, a wata ko rondade. Goɗɗo ari, "Acca min naɓanay on ɗo." O rondanike makko. Ma o ari o tawi, tawdima e dongal, a peemi, a suƴi, a tampi. "Acca mi jaɓana no, oustaz. Adde mi jaɓana on." Jaɓani, "Jarama." Hari mi ma poti e maggal. Ɗum ɗo ko moƴƴere ɓandiyankore, ko o waɗiranma ɓandu. No woodi moƴƴereji go ko jaahu. Si tawi joni on tigi o naɓama sûreté, ma o naɓama ka commissariat de police. Goɗɗo noddi ɗon commissaire o, inde, "Paykun amen naɓa ɗon, neɗɗo amen no naɓa ɗon, kono wiyete ko kaarijo." Awa ɗo ko paykun amen, "Alaji, no, ɗum ɗon, ɗon, excellence, ɗon acce, ɗon haray, hari menen men anda, ina no ngo waltano ga." Ara ko hombo wiyete kaarijo? Ko min? Ari ɗo. Ɓorno paɗe maɗa, ɓorno. Yo. Ɗo mari paasi? Hay paasi mi mara. Ihi. Yaada ƴetta oto yaha, hoota. Ara woɓɓe noddiɗo ɓe indi o min accita. Min accitima. Ɗum ko jaahu on. No jeeya e ɗum a heɓugol haaju neɗɗo kohojo teddinaɗo ta so hewti fof hawtoto. On ara ka haaju ma ni. Ɓe ndaara mi yano haaju kaare. Ha ye kaare mi yino ɓe toon. I, andi on ko paykun kono he, on no huwondirade. Mi yino kaari en, kaari en fof ɗon. Allahu akbar. Ɗum ɗo ko moƴƴere ka, kono ko jaahu. O hokkama jawdi, o wallirama ɓandu makko ɗum, kono o teddinirima sabu jaahu makko on. Ɗum ɗo fof ko ihsan ila al khalq, ihsan ila muamalati nnas. O wi kafful adha, surugol lorra mum, an la tu'dhiya nnasa, an la tu'dhiya nnasa, hara a lorrita yimɓe bi qawlika, konngol ma, wala bi fi'lika, wona golle maɗa. Taban kadi anna jawdi ma ndi lorrida yimɓe ɓe, wona jaahu ma o. Neɗɗo no lorrida jawdi, no lorrida jaahu, no lorrida konngol, no lorrida kuuɗe. Lorrida ɓanndu makko ɗum piya, utto, waɗa sifa ɗum. No lorrida konnguɗi mum ɗin yenna, waddinira, ɓisa. Lorra, woni lorra konnguɗi ɗin fayda no tiiɗi fayda ɓuri lorra kuuɗe ɗen. Ɗum ɗo on tigi jogito ɗum, neɗɗo ko aawase. Tanaaji wonɗi e makko ɗin no ɗuuɗi. So o jogitaaki ɗi, fayda ɗi ñaamay tonooji ɗin. Wa talaqatul wajhi, an la takuna abusan inda nnas, tawnu ñirɓiniiɗo. Wiyete werlutugol yeeso mum, werlutugol yeeso. Ko hara on tigi ñirɓinaaki yeeso yimɓe, o fotti won no dumminani on tigi. Kaari de, ɗum fotti kono, hayo ndaara Allah. Min nda ko no waɗi. Est-ce que o ala problème? Ko ɗen, min de ɗeɗo balɗe fof ko no waɗi. Fayda. O taƴini tun, mo jogii problème. Lakin ahyanan, kono wonde al insanu yaghdabu. Wonde neɗɗo o tikkay. Wa ya'bas, o ñirɓino. Fa naqulu, on tumati wi'en, hadha li sababin. Ɗum ko huunde yantunde. O ara, wonde neɗɗo metteɗe, tawata o wawata suuɗugol. Be yaltita ka yeeso makko. Kono ɗum ko li sababin aridin, ko huunde arnde yanti, ɗum woni balɗe tati, balɗe tati aɗa yehi kadi. Ko gasante ɓe problème ka ɓeynguure toon, o nela ɓeyngu makko, ɓeyngu makko ne sali, ha ɓeyngu makko seera yaha ka mawɓe muɗum, ma ɓiɓɓe ɓen wona bandi, sifa ɗum o heɓa toon, ma o wujje, ma o majjire toon, ma o perda, o détourné, o waɗa sifa ɗum ɗon, fewndo ɗon, changement waɗay. Kono ɗum noon ko huunde yantunde, no mari sabu. Ka sabu kun iwo kadi arta ka wonno ɗon. Ko tawnti wattu jikku muɗum kañum no ñirɓini tun. Fata goto suusa ɗum ɓadade. Ye, ɓen kaya, ɓen ananta, a yiyata ɓe moosi, a yiyata ɓe jala. Ɓen kamɓe ɓe ummanni tun, min mi suusta ɓen. Ko ɗum ɗon woni ko kaani kon woni ko ŋiña kon. O wi, "Wa qad yakunu min al insani, qad yakunu min al ihsan," no waawi wonde hara e moƴƴere nden, "idha kana sababan li salahi al hali," si ɗum ɗon wonay sabu moƴƴugol alhaali on. "Wa qad yakunu min al ihsani idha kana sababan li salahi al hal," no waawi wonde moƴƴugol ngol laato ko sabu moƴƴugol alhaali on. Yani alhaali makko no moƴƴi fewndo ɗon, ɗum wona sabu haa kan kadi o moƴƴo, o waɗa moƴƴereeji ɗin, imma ko ka dewal, maa ka gollondiral. Waɗi haada ko sabu ɗum ɗo, "idha rajamna az-zaniya," si en rajimike, en fiɗi kaaƴe waɗɗo zina, sabu tabiti o waɗi zina ɓaawo o saŋagol, ɓaawo o jombugol, ma o jombegol. O qirritike, ma seedeɓe nayo tabintinni, tawi ko l'islamu ñaawirte. Wiyama yo buge kaaƴe haa o maaya, en ferike mo kaaƴe haa o maayi. Aw jalatnahu, ma en piyimo, en foccimo lewru 100, so tawi wona saŋiiɗo, fa huwa ihsanu ilayhi, ɗum kadi ko moƴƴagol e makko. Ɗo kadi ko noone moƴƴagol e makko. Fii kala en lettimo, kono ko moƴƴagol e makko ko waɗi, ɗum ɗon waɗay sabu bakkaatu on o yaafe. Haray tuububuye on timmi. O wi, "Wa yadkhulu," no naata fi dhalika, e ɗum ɗo, "ihsanul muamalati fil bay'i wash shira'i wal ijarati wan nikah," moƴƴingol gollondiral ngal ka ngeygu, ka yeeyugol, maa ka soodugol, maa ka luwugol, maa ka luwingol, maa ka dewle, ɗen gollondire. Moƴƴugol ngal gollondiral, tawa si yeeyi, fenataa e nder ngeygu mum ngu. Yeeyataa piiji bonɗi, wa si tawii ko moƴƴuɗi. Suuɗataa ayiibe, sattintaa prix, feƴƴintinna, fusa ko e yimɓe ɓen. Kono si ko soodugol, on tigi arii soodugol, o soomataa toon faux billet. O wonataa e sonkangol mo o soodata juuɗe mum on. Kono si ko luwugol maa luwingol, fof hara ko no moƴƴiri, maa si ko dewgal, si o jombay, ko no moƴƴiri, si o okkitiray, ko no moƴƴiri, ɗum ɗo fof no naati e nder moƴƴagol ngol ka huuwondiral. Wa gayri zalika, e ko wonaa ɗum ɗo. Li annaka idha amaltahum bit tayyibi fi hadhihi al umur, sabu an si a gollondiri e yimɓe ɓen no laaɓiri, no weliri, no fotiri, no moƴƴiri e ɗii piiji ɗo, sabarta ala al usri, haray a muññike e hoore satteende. Sabu na no gasa yimɓe goo, an na no wonɗa yarande ɓe non ɓe ardante. Wa awfayta al haqqa bi sur'atin, haray a timmini haqqe on e hoore ko yaawi. Hadha yu'addu, ɗum ɗo limete ka badlun nada, ka okkugol moƴƴere. Fa in i'tadayta bil ghishi, si a jaggitiri janfa, wal kadhibi, e fenaande, wat tazwir, e waɗugol faux, tazwir ko yaltintingol ko boni kon, mbaadi ko moƴƴi. Ko ɗo itta faux, wano faux billet. Ko ko boni, kono a yaltiniri mbaadi labaandi. Fa anta lam takuffa al adha, an haray a suraali lorra maa kan. Li anna hadha adiyatun, sabu ɗum ɗo ko lorra. Mo janfiɗaa wo, sa o anndu e janfa kon ina ndaari ko huɗaaɗo waɗimmi. Mo on tigi fenani wo, on na ɓe, kaari won ɗum ko jaka o fenay. Naam, o wi, ahsin, moƴƴin, fi ibadatillahi, ka dewal Allah, wa ila ibadillahi, e faade e jiyaaɓe Allah ɓen. Moƴƴo ka rewgol ma Allah, waɗa ɗon no moƴƴiri, no timmiri, no lawliri, no labira, ko non jiyaaɓe Allah ɓen kadi huwwondiri e maɓɓe no moƴƴiri, moƴƴin huwwondiral ngal hakkunde ma e maɓɓe. Ɗo woni aaya arano. Wa qawluhu, konngol makko ka aaya ɗimmo, aw min aaya, on aaya arano ɗon, ɗon ko juzu, ɗa ko juzu wa ahsinu, jooni o addi juzu ɗimmo on, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hadha ta'lilun lil amri. Ko ɗum ɗo woni yaltingol ella yamiroore nden. Sabu yamiroore nden. Jooni, saabi goɗɗo waɗi huunde kaari. Ɗo ko yamirgo. Fayde fii yo yaawu nootaade ma ko wiɗaa kon, addan mo ko fii honɗum wiirɗaa mo yo waɗ ɗum. Waɗu huunde kaari, mi waɗante huunde kaari, mi yoɓete huunde kaari. No Allah maaki noon, "Iqra'u Qur'an, jannge Alqur'an." A goɗɗo ne ko fii honɗum? "Ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Sabu Alqur'ana aray ñande darngal tefana wondunooɓe e mum ɓen. Ay, ta'lil. At-ta'lilu fil ahkam yushajji ala al-imtithal. Yaltingol ella sabu ñaawoore nden waɗay haa yamiraaɗo yo waɗu on o waɗa. Sa anndi ko intérêt ma, soodu ɗum ɗo, a heɓay tono. Ɗum woni ta'lil on. O wakkiloto ka, o wakkilotaako. Tawi to soodu ɗum ɗo, a fanki a yehi. Waawi na, o wi mi soodu ɗum ɗo, kono min mi faamaali. No gasa mi soodi ɗum ɗo, hara mi yalta e Madina. Kono soodu ɗum ɗo no wondi e tono, min mi sooduno mi toni. Accu waɗugol ɗum ɗo, si naa ɗum ɓe nanngete. Ay, si naa ɗum ɓe nanngete, ɗum woni ta'lil on. Allah wi ɗo moƴƴinee Fii on ɗum, Allah no yiɗi moƴƴinooɓe ɓen. Ɗum woni ta'lil on. Fa hadha thawabul muhsini, ko ɗum ɗo woni baraaji, mbarjitaari moƴƴinɗo on. Wonde Allah, o heɓay giggol Allah, Allah yiɗay mo. Wonde anna Allaha yuhibbuhu, Allah no yiɗi mo. Wa mahabbatullahi, giggol Allah ngol, martabatun aliyatun azimatun, ɗum ko daraja, ko martaba toowuɗo mawɗo. Allah yiɗugol aade. Wallahi, hay lanɗo on si yiɗiima, hara heɓi martaba. Yimɓe nganndi, he, lanɗo on no yiɗi kaari de. On no gasa, hay so okkoraali ma goɗɗum, kono a heɓay ko okkore goɗɗum. Ko ɗo ara ɗon jooni, ara ɓay mi nani ko on jaatigi lanɗo on. Ɓeɗen jogii problème nokku, huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Woɓɓe ko ɗum e julorde. A faala yiidude e makko, ma a faala lettre ma on hewtoya toon, message ma on hewtoya mo. A waɗay ɗon 200 millions tun. Jonna hen. Idan, si tawino ko Allah yiɗi on tigi, he, ɗon ko ɗum woni ko ɗaɓɓaa ko. Idan, wa wallahi, o wi mi wondiri Allahu on, inna mahabbata Allahi, anndu giggol Allah ngol, la tushtara bid dunya kulliha, no waawa soodireede aduna on fow. Hara no soodoto non. Allah yiɗugol ma, itta ko marɗa kon fof e aduna on. Bi qaddihi wa qadidihi. Bi ghassihi wa saminihi. Ko fayi e ko jawdi darindi e waalindi. Kala ko marɗa kon fof itta ɗum ɗon, fiya soodu giggol Allah, Allah yiɗe. No jari. Ɓay si Allah yiɗiima, o hawrindinte e ko moƴƴi kon tun, ko o yiɗi kon tun, o huurete ko o yiɗi kon tun, o naade aljanna. Ko honno goɗɗo ɗaɓɓi ɓuri ɗum ɗon? Neɗɗo ɗaɓɓa piiji ɗin, moƴƴereeji ɗin fof, kono alaa ko ɓuri ɗum ɗon. Allah yiɗugol on tigi o malna mo. Wa hiya a'la min an tuhibba Allaha. O wi, on martaba ɗon ɓuri toowude edi an a yiɗugol Allah. Allah yiɗugol ma, ko ɗum ɓuri hittude, ko ɗum ɓuri teddude, ko ɗum ɓuri mawnude edi an a yiɗugol Allah. Kono noon ko e nder yiɗugol ma Allah ngol, ko ɗum watta kadi haa Allah yiɗe. Sa yiɗi Allah, ɗoftoɗaa mo, rewaa mo, laɓɓinanaa mo dewe ɗen, waɗiraa piiji ɗin fof fii makko, ɗum no waawi rimande ma, Allah kañum kadi wi'a, "Jooni an kadi mi yiɗii ma." Fa kawnu Llahi yuhibbuka a'la min an tuhibbahu anta. Laatagol wonde Allah himo yiɗu ma an, ko ɗum ɓuri toowude edi a wongol an hiɗa yiɗi Allah. Walidhalika qala Allahu ta'ala, ko ɗum wasi, walidhalika qala ta'ala, walihadha qala ta'ala, ko sabu ɗum ɗo Allah toon ɗo ngo wi'i, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha," wi'u, si on laatike hiɗon yiɗi Allah, "fattabi'uni," jokkee lan, on tumaati non heɓon dinɗe yiɗugol Allah, "yuhbibkumullahu," Allah yiɗa on tumaati. Walam yaqul, "Fattabi'uni tasduqu fi mahabbatikum lillahi." O wi'aali, "Jokkee lan," on tumaati ɗum wono haray goongini on wonde hiɗon yiɗi Allah. Naa ɗum. O wi'i, "Jokkee lan," on tuma tun Allah yiɗa on. Ma anna alhaala taqtadi hadha, hakadha. O wi'i alhaali on ko ni landi, ko wonde jokkee lan haray on goongi wonde hiɗon yiɗi Allah. Kono naa non ardi. Ko jokkee lan on tumaati Allah yiɗay on. Walakin qala yuhibbukumullahu. Walli ɗon ko njoddini, a yiɗugol Allah ko wakkilaare ma nden, ko dewal ma ngal. Kono na forcé wonde sa yiɗi Allah, Allah kadi ko yiɗi. Kono si woni haa Allah yiɗi ma, haray ko ɗaɓɓetenoo kon an on a heɓi, a gañike few. A artidi e coupon. Walihada qala ba'dul ulama'i, ko ɗum ɗo wasi yoga e joomiraaɓe gannde ɓe wi'i, "Ash-sha'nu kullu sha'ni fi anna Allaha yuhibbuka la annaka tuhibbu Allah." O wi'i fiyaake on fof, fiyaake ko woni tigi on, tigi, tigi, tigi on, ash-sha'nu kullu sha'n. Fii on fow ko nde Allah yiɗetee, wonaa nde annde yiɗata Allah. Ko ɗo, ko haray, ani ko ɗaɓɓetee ko jooni an a heɓi, ani ko heɓugol résultat on. Na naatugol salle d'examen. Na ɗum noon tun ɗaɓɓa, naatugol salle d'examen winnda. Ii, ko ɗum woni fuɗɗoore, kono ko honɗum ɓuri mawnude? Ko résultat yaltugol inne an a gañike, a woni ka lauréat. Kullun yadda'i annahu yuhibbu Allaha. Fow no nodditi, no noddito wonde no yiɗi Allah. Sa fottiɗa e jogiiɗo biiniri henken, ka junngo mum no yara, no niggi nagga, no ene, ene, ɗa yiɗi Allah, ka yiɗi Allah? Cine anndi miɗo yiɗi Allah. Ka. Fow, hay gooto wiyata min Allah no mettanmi. Mi faalaaka Allah. E yimɓe ɗo wi'uɓe no gomɗini Allah no woodi ɓen. Amma bandiji, yani murtaddun, walla diniyun, ɓen non malahida no waawi. Ɓen non ko shawaz. O wi, "Lakinna sha'na fi alladhi fi sama." Kono fiyaake on, ko o wonɗo ka asama dow ga. "Hal yuhibbuka?" Ene himo yiɗuma, am la, ka o yiɗama? "Wa idha ahabbaka Allah," si Allah yiɗima, azza wa jal, "ahabbatka al malaikatu," malaika ɓen kadi yiɗete, "fi sama'i," ka asama dow. "Thumma yuda'u laka al qabulu," refti waɗaneɗa jaɓanegol, "fil ardi," ka leydi. Tawa yimɓe no yiɗuma, yimɓe no jaɓanma. "Fa yuhibbuka ahlul ardi," yimɓe leydi ni kadi yiɗe. "Wa yaqbalunaka," ɓe jaɓane. "Wa yaqbaluna ma jaa minka," ɓe jaɓa kala ko iwri e sengo ma. "Wa hadhi min ajili bushra al mu'min," ko ɗum ɗo woni ko yacci kon e welo welo julɗo. No adno e hadis selluɗo ken, wonɗo ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim, hadis Abu Hurayra. O wi, si Allah yiɗi jiyaaɗo mum on, o nodda Jibril, no Jibril ari. Jibril ara, o inno, "He, miɗo yiɗi kaari. Miɗo yiɗi kaari. Yiɗu mo nani?" O inna, "Awa, mi yiɗimo min kadi." Jibril nodda ka asama to, inna, "He, jentite. Allah hino yiɗi kaarijo. Min kadi miɗo yiɗi mo. Yiɗe mo nani?" Ɓe fof ɓe namen yiɗi mo. Allah waɗana mo ka leydi, tawa konngol makko ngol no jaɓa. Yimɓe ɓen no yiɗi mo. Yimɓe ɓen no teddini kala ko iwri sengo makko. Ɗum ɗo wona wiide haray ko heɓoto laakhara ko ngo hendi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala julɗo wonde o ɓuccanay mo gokkun, o waɗana mo kun ga seeɗa, maagi seeɗa, o metta tawa no lewni. No jeya e nemaaji ka aduna ɗo welɗi yiɗegol. Tawa ɗum firta wonde yimɓe ɓe leydi ndin fof yiɗay on tigi. Hay nelaaɗo heɓaali ɗum. Hay nelaaɗo marno ayɓe. Neɗɗo ko moƴƴi o, wooday bomɓe ɓe faalaaka mo. Kono na ɗum wona ndaareede. Ko yimɓe moƴƴuɓe ɓen ene buy no yiɗi mo. I, alhamdulillahi. No tanƴina haray Allah subhanahu wa ta'ala no yiɗi mo. No wona noon yiɗirgol on tigi, ma yiɗinkinnorgol on tigi fii daɗugol bone makko. Kan no woodi ko ɓuri bonde e yimɓe ɓen, omo yimɓe ɓen yiɗinkinnori fii daɗugol tana mum. He, yo aden waɗan ɓe naafigiyagal nani, aden waɗan ɓe naahiya. Naangol giggol ɗon wona e wowleede. Giggol wongol ka ɓernde. Fuɗi ka ɓernde tawa a tun a miijoto, kaari, kaari no welamma. He, kaari no welamma. Allahu akbar. O wi wa fi hadhihi al aya, no e o aya ɗo min al asma'i, immorɗe e inɗe, ka inɗe no ton Allahu. O wi wa aslu inna Allaha, Allah. Ɗum no ton. Wa min as-sifati, ka sifaaji, no ton al uluhiyya, Allah yaagal, wal mahabba, e giggol. Li anna Allah ko wonde ko kanko woni Allah, kanko woni reweteeɗo, handuɗo e reweede on. Ɗum no e nder sifa Allahu. No toon sifa mahabba, yuhibbu, himo yiɗi. Ɗum ɗo woni e on aya ɗon. O wi, al ayatu thaniyatu, aya ɗimmo on, qawluhu, ko konngol makko, o wi, "Wa aqsitu, inna Allaha yuhibbul muqsitin," ka Hujurat, aya 9. O wi, "Fa qawluhu wa aqsitu fi'lu amrin," ɗo kadi fayin ko gollal yamirgol. "Wal iqsatu laysa huwa al qistu." Qistu e iqsat no serti. Qistu ko tooñe, iqsat ko nunɗal. Aqsata ko nunɗal, qasata ko tooñe, zulm. Ɗi ɓattondir ka winndugol, kono maana no serti, oɗa ko ruba'i, oɗa ko sulasi. Bal huwa min fi'li ruba'i, fal hamzatu fihi hamzatu an-nafi. O wi hamza won ɗon on ko hamza riiwugol. Hadhihi al-hamzatu hiya hamzatu an-nafi, oɗo ko hamza, al-hamza riiwugol. Idha dakhalat ala al-fi'li, si o naati e fi'lu, nafat ma'nahu, o riiway ma'na konngol ngol. Fal fi'lu, aslan fi'lu on, qasata. Ko ɗum wonno lasli konngol ngol, qasata. Bi ma'na jaara, tooñi. Jaara al jawru, wa huwa zulm, maana zalama. Fa idha adkhalta alayhi hamzatan, si a naadi hamza, a waɗi al hamza ɓaawo, aqsata, anno ko qasata wonno. Sa addi hamza wona aqsata, sara bi maana adala, wonti haray maana nunɗi, woni contraire ko tindinayno kon law. Ay, azala al qista, itti tooñe ɗen. Si tooñe iwi, haray ko honno wonti ɗon? Haray ko nunɗal. Ay, azala al qista, o itti tooñe ɗen, wa huwa al jawru, ko ɗum woni tooñe. Fa yusammuna misla hadhihi al hamza, hamzata salbi. Hiɓe ina o alhamza ɗo, ko alhamza ɓoorugol. Ani ɓoori, itti oya ma'ana, addi ma'ana goɗɗo ko contraire makko. Wonno ko qasata, tooñi. O addi aqsata, itti tooñe ɗen. Hein? Itti tooñe ɗen. Maana ɓoori oya sifa, addi sifa goɗɗo goo. Mislu khata'a wa akhta'a. Khata'a bi maana irtakaba al khata'. Khata'a ko waɗi faljere nden. An amdin, kono koye hoore tembete. Wa akhta'a, ay irtakabahu an ghayri amdin. Khata'a. Ɗon o falji kanko tigi. Akhta'a, konti o faljinaama. O waɗi faljere, kono wona e tembete. No waawi so o waɗina. Ko non woni hakkunde qasata e aqsata. Wa aqsitu, ay i'dilu, nunɗe. Wa hadha wajibun, ɗum ɗo koko waɗɗi. Fal adlu wajibun, nunɗal koko waɗɗi. Fi kulli ma tajibu fihi taswiyatu, kala ko tawata fonnugol no waɗɗi, haray nunɗugol no waɗɗi ɗon. A ko tawata non fonnugol ngol waɗɗaaki, haray nunɗugol ɗon waɗɗaaki. Si tawi fonnugol ngol ko sunna, nunɗugol ɗon ko sunna. Waɗe misal, senndugol ñalaaɗe hakkunde sonnaaɓe mum, e dépense on, e koltu ngun, e ñawndugol ɓe, fonnugol hakkunde maɓɓe, koko waɗɗi. Idan, ko woni nunɗal ngal ko senndugol ɗon fonna, ɗum ɗon koko waɗɗi. Tawi, okkorgol esiraaɓe muɗum, okkorgol famiiji ɓeyngu mum, wona waɗɗaaki fonnugol hakkunde mum. Idan nunɗugol ɗon wona ko waɗɗi, ko no yiɗa, no sella kawnti okkora ɓeeɗa ɓuri ko okkori ɓeeɗa kon, si tawi ko ɓeeɗa ɓuri haa to jinde, maa ko ɓeeɗa ɓuri mo yiɗude, ɓeeɗa ɓuri mo teddinde. Wano non, ko tawata Fonnugol ɗon no waɗɗi, nunɗugol waɗira no haaniri non, ɗum ko farilla. Ko tawata fonnugol ngol na farilla, koko yiɗa, haray nunɗugol fonna, koko yiɗa. O wi, "Yadkhulu fi dhalika al-adlu fi mu'amalati Llahi azza wa jalla." No naata e ɗum ɗo, e ngal nunɗal ɗo, gollondiral Allah ngal subhanahu wa ta'ala. Gollondirgol e Allah. Konti mana joni, hakkunde ma an e Allah. O wi, "Yun'imu Llahu alayka bin ni'ami." Allah no nemin ma nemaji. No okkor ma ko ñaama, ko yara, ko ɓornoɗa, ka hoɗa, ko dakumitoɗa. Waɗan ma haqqille, waɗan ma cellal, waɗan ma hettare, waɗan ma, waɗan ma, waɗan ma. Fa min al adli, no jeya e nunɗal, an taquma bi shukrihi, nde darotoɗa fi jarnugol Allah, yetta Allah, anta ɗi nemaji ɗon, askintina ɗi e makko kadi. So no, yubayyinu Llahu laka al haqqa, e on tumati Allah feññinane, Allah no feññinane gonga kan. Fa min al adli an tattabi'a hadha al haqq. Yubayyinu Llahu laka al haqq, Allah feññinane gonga, holle gonga kan, laɓɓinane. No jeya e nunɗal, jokka kan gonga. Allah addanima, masalan, karamokojo ha takko ma. Imo laaɓi reedu, imo janginde, imo waajade, imo feññinde, imo laɓɓinde, ha a yii nunɗal hakkunde ma e Allah, kon ko yiiɗa ɗon ko ya huuto. On nema ɗon ko ya naftormo, ko ya jangu e juuɗe on ɗon, ko ya jokku konnguɗi on ɗon ɗi, fannin o faljaade. Ɗum ɗo woni nunɗal ngal hakkunde ma e Allah. Jeyaaka e nunɗal, laysa min al adli fi shay'in, jeyaaka e nunɗal few. Allah nemine, o moƴƴo e ma ha gayna, yiltoɗa ƴetta, on nema ɗon tigi yeddiramo Allah. Allah addana nema ha hewta, inna no mi ala haaji mum. Hada laysa min al adl. Jeyaaka e nunɗal. Hay enen, hay tagaɗo on, sa waɗi ɗum on haɓay. Sa ƴettoyi moƴƴere, a addi goɗɗo ayni hino ɗo, haray ko teddungal moɗon. O inni ano mi ala haaji mum. Ma a wallini ɗum, a aroyi janngo a tawi ɗum ka accunɗa ɗon, sottenaka ɗon. Awa, min mi ngalɗi o neɗɗo ɗo, o ɓiɗɗo Adama ɗo aɗa ngalɗi makko. Mi addani mo hunde kaari, hunde kaari, kam mi wallino ɗon o. Ay, o ndaarani kam. Ko honɗum ɓe kontata on tigi? Ko mawnintiniɗo ga? Eyo. Adda goɗɗo joni ittoya mo Fuuta. Adda mo ka galle ma ɗon, payku. Ne'a mo ɗon, jangina mo, holtina, jangina, dankoɗa, ñawnda, waɗa piiji ɗin fuu, haa o hellife. Udditanamo ɗo boutique Madina. Ɗa ɗo 100 millions, 200 millions, udditanamo ɗon boutique. Ɗum marsa. Haa o heɓa ɗo wona milliardaire. Ko ɗum ɗo woni fuɗɗode makko, o alano hay hunde. Ara ɗo inna, "Ah, miɗo faala ɗon, a wallan ɗon ɓeeru 1 million." O ina, "Non, non, ɗum fewndaki fewndo ɗo. Ma noon mi heɓata feere." Hono yimɓe wiyata mo, hara na an ko woltama ko. Anduɓe ɗum, anduɓe scénario mon on, ko no feƴƴiri hakkunde mon, ko no ɓe innata mo. Ina o ko dugula. En mba o ko huɗa. Migol dugula hara no fanɗani ɓe. Tayib, Allah waɗani en, waɗanima an ɓiɗɗo Adama on ko waɗɗo ko o weƴƴitindi leydi, o waɗi o asama, o saƴini ndiyam, o waɗi hendu oxygène, o waɗi piiji ɗin fop. Okkorima cellal, okkorima haqqille. Waɗanima ɗiɗo fop. O fawima seeɗa ni juulu, waktuji 5 e nder 24 heures. Hooru lewru suumaye, lewru wotoro e lebbi 12. E nder gurdam maɗa fuu, o noddima ya yaw hajjoya, si a heɓi feere. Heɓa feere ɗiɗo wina misali. Ena jogi programme ji. On hajjoyi? Non, mi jogi programme. A jogi yaago Chine. Rewa ɗon feƴƴa. Makka feƴƴa, ɗon yaha Chine ton, e haajuji aduna arta. Hal hadha min al adl? Ɗum ɗo koye nunɗal jeeya? Oh. O wi, "Wa yadkhulu fi dhalika al al adlu fi muamalati al khalqi. No jeyaa e, no naata e ngal nunɗal ɗo, huuwondirgol e tagoore nden, gollondiri e tagoore nden. An tu'amila nnasa bima tuhibbu an yu'amiluka bihi, nde gollondirta e yimɓe ɓen, gollidata e yimɓe ɓen, no yiɗirɗa non yo ɓe golludu e ma. Ardan yimɓe ɓen yeeso ngo yiɗuɗa yo ɓe ardane. Ɗum ɗo wela fe. Kono ko ɗum ɗo moƴƴi. Ko pellet hay gooto yiɗa huwondirgol e goɗɗo o janfoo mo, o ɗayna mo, o fenana mo, o jilana mo piiji bonɗi e moƴƴi, o waɗa, wiya fof no moƴƴi, ɗum ɗo problème alaa e mum. Hay gooto yiɗa ɗum. Yiɗa waddindireede e yiɓɓe mum, bonneede innde, ɓiseede ka laamu, ñaameede jawdi e hoore meere, détourneede, ɗayneede ka golleeji. Hay gooto faalaaka ɗum ka. A yiɗa ɗum, an ka tawaɗa ɗum yimɓe ɓen. Honno yiɗuɗa yo yimɓe ɓen, yo ɓe huwondir e ma? Ko mo wowlaniima, yo taw hara ko wowla ma kon ko goonga. Mo fodiima, yo hunnu. E yonti laaɓana reedu, taw janfuma, taw ɗayne, taw ɓise, taw waɗe ɗum ɗo, taw waɗe ɗum ɗa. An kadi taw waɗ ɗum yimɓe ɓen. Ɗo woni nunɗal, si ko tew e tew, ko peese. Wa lihada qala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, "Man ahabba", kala wo yiɗuɗo, mo yiɗi, "an yuzahzaha anin naari", nde o dirnete, o pottine yiite ngen, o naɓe, o pottine to hakko ene makko yiite ngen woɗɗondira moƴƴi. "Wa yadkhula aljannata", o naata aljanna. Mono faala ɗum? Hombo faala ɗum? Hiɗen faala ɗum? Wallahi hiɗen faala ɗum. Yo Allah okkore. Awa hino ko, hino coorawol ngol, hino ko on tigi watta ko. O wi, "Fal ya'ti, fal ta'tihi maniyatuhu", yo mayde makko nden ar tawa mo, "wa huwa yu'minu billahi", mo gomɗini Allah, "wal yawmil akhiri", e ñalorma sakkitiiɗo. Ñande o maayata, yo taw hara, nde mayde nde no ara weerana mo, yo taw mo gomɗini Allah e ñalorma sakkitiiɗo on. "Wal ya'ti ila nnasi", yo ardan yimɓe ɓen, "ma yuhibbu an yu'ta ilayhi", no o yiɗiri ardiraneede non. Yo ardan e yimɓe ɓen noone no o yiɗi yo yimɓe ɓen ardu e makko non. Allahu akbar. Hada min jawami al kalim. Ɗon ɗo koye konnguɗi raɓɓuɗuɗi, kono jogiiɗi maana yaajuɗo. "Amili nnasa bima tuhibbu an yu'amiluka bihi." Gollude e yimɓe ɓen noone no yiɗiɗa yo ɓe gollude e ma non. Masalan, ida aradta an tu'amila shakhsan mu'amalatan, sa faalama jooni e piide misal, a faalama huwondirde e goɗɗo e nder gollondiral. Fa aridha awwalan ala nafsik. Ngal gollondiral ɗum weeɓutu ngal taw e hoore ma, présentu ngal taw hoore ma. Hal ida amalaka insanun biha? Ene, si tawi hara goɗɗo huwondiri e ma, sifa ngal huwondiral ngal faalɗa huwondirde e o, hal tarda? A weltoto? Am la, ka a weltotaako? In kunta tarda, si tawi hiɗa weltori, an hiɗa faala huwondirde e goɗɗo huwondiral, si tawa goɗɗo goo harana on ɗon huwondiri e ma sifa ngal ɗon huwondiral, haray no wele, an kadi huwondiri e oɗa wanno. Si tawi welataama, anndu oɗa kadi welataama. In kunta tarda fa amilhu, wa illa fala tu'amilhu. Innen ko a masonjo. Goɗɗo jonnima suudu maheteendu. A ari e mahugol. A faalama waɗde manière toon. Ndaaru ene, hara ko an jogino o projet. Faala mahaneede ndu suudu ɗo, a jonni goɗɗo, kono wonɗa e mahirande o ɗo noon, yelorɗa yo oya mahirane. Lando hoore ma. Kono o wi weeɓitan ɗum hoore ma. Si a wi, "Hii, min kadi hara ko min jogino haaju e darnaneede wano ndun suudu, mi jonni goɗɗo sago an, kono mi waɗirani o ɗo non, ko non on ɗon waɗirantammi." Awa, bisimilla, anndu an gollondira ma ngal moƴƴi. Kono si naa non, Anndu oɗa kadi, nan. Si tawi a timminta dose on, a wujjay matériel on, a ɗaynay mo e piiji ɗi yaha soodiroya 1 million, ara inna ko 1 million 200. Heɗa anndi a yiɗa goɗɗo waɗe ɗum. Ko fi honɗum waɗanɗa oya? Wa khudh min dhalika, ƴettu ɗum ɗon fof. Goɗɗo ƴettima e établissement muɗum, e société mum, e l'école mum, ya janngi, ma ya gollu toon. Hara ko an jeyno on l'école. Joni an a arata e l'heure. A jannginta no haaniri. Ko yo wonu tun a ari, naaminagol ya yi'e. Si ko an jeyno on l'école, hiɗa yiɗo no waɗeede ɗum. Taban a yiɗa, awa an kadi wota waɗ ɗum goɗɗo. Wa halumma jarra, ƴettu ɗum ɗo, ko noon o wi kala gollondiral ngal fokkiɗa waɗangol goɗɗo, ndaari an si hiɗa yiɗi waɗiraneede noon. Si tawi hiɗa yiɗi, waɗan mo kanko kadi, himo yiɗi. Si a yiɗa, ta waɗan mo kan kadi o yiɗa. O wi, wa yadkhulu fi dhalika al-adli, wa yadkhulu fi dhalika al-adlu bayna al-awladi fil atiyati. No naati e ngal nunɗal ɗo, wowlaangal, wa aqsitu, nunɗe, no ɗon nunɗugol hakkunde ɓiɓɓe mum ɓen ka okkugol ɓe fil atiyati ka dokkal. Sa okkay ɓiɓɓe ma ɓen, ta ɓurnu okka ɓeeɗa, ɓeeɗa saloɗa. Ɓiɓɓe baataajo on heɓay, ɓiɓɓe boota ɓen kan heɓata. Qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, "Ittaqullaha, hule Allah, wa'dilu, nunɗon, bayna awladikum, hakkunde ɓiɓɓe mon ɓen, ka okkugol ɓe, ka ɓannugol ɓe, ka fijirgol ɓe, ka yaafagol ɓe si ɓe bonni." Ɓay woɓɓe goo ka okkitirgol ɓe fonna. Kono ko honto ɓe ɓurdindinta? Si ko ɓiɗɗo baataajo on bonni koygol, "A, moodi o, an kadi, he, mi yiɗaa ɗum nani. Anndi an ko ni sowno wo sowno." Si ko ɓiɗɗo boota no bonni, ko luuɓa ko bunson, bunson, bunson. E hannde kadi memminike, "O waray mo, o waray o, mi waray mo." Allahu musta'an. Wa yadkhulu fi dhalika al-adlu bayna al-warathati fi al-mirath, fa yu'ti kulla wahidin nasibahu, wa la yusi li ahadin minhum shay'a. No jeyaa e ngal nunɗal, nunɗugol kadi ka ronooɓe ɓen, ka ndondi. Mo bee o jonna ɗum geɓal mum ngal, wota o wasiyano goɗɗo e kamɓe ronayɓe ɓen hay huunde. O kadi woɓɓe goo, si ɓe anndi jooni, so o maayi, o acci ko karamoko ɓen ari senndugol ndondi ndin, kamɓe ɓe anndaa baataajo e bootaajo. Rewɓe ɓen, si tawi ɓiɗɗo no woodi, rewɓe ɓen fof ko jeettaɓal, ɓe sennda, ɓe fonna, ɓe fota hakkunde maɓɓe. Jooni noon, imo faalaa yo baataajo yo ɓur bootaajo on. O inna, "Awa, si tawi mi maayi, aray ɗe galle nokku kaari, on jonnay hajja kaarijo." Ah, sharia no anndi, sharia no ɓuri en joyre. Ɗum woni Nelaaɗo maakino, "La wasiyata li warithin. Inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, fala wasiyata li warithin." Allah jonni mo bee geɓal mum ngal, haray ronoowo wasiyantaake. Wa yadkhulu fi dhalika, wa yadkhulu fi dhalika, no naata e ɗon kadi al adlu bayna zawjat, nunɗugol ngol hakkunde sonnaaɓe ɓen, bi an tuqsima li kulli wahidatin mithla ma tuqsimu lil ukhra, nunɗugol hakkunde sonnaaɓe ɓen, nde o senndanta mo bee e maɓɓe gooto kala sifa ko o senndani oya ko. Maana ñalaande nden, leere ka o yahata ɗon, o naata ka oɗa, o yalta. Hara ko wano nden leere ɗon kadi o naata ka oɗa, o yalta. On anndi woɓɓe, ƴette sooɓe goo, jemma on, si tawi ko ka baataajo on, fayda kara watta baaqiyatu salat so juuli geeƴe. Haray ko furr, o naati o watti baafa. Si ko boota ɗon, mo jooɗaare ka salon, o connecto. O cokka ɗon haa fayda 1 heure du matin. Oya naata yalta, naata yalta, siiɓito, huɓɓa ampu, ɗannina, waɗa piiji ɗin fof, kono mo jooɗi yaasi ɗon. O faamina, "Ah, min mo bee mi yahay ka mum." He, Allah no reeni ko wonɗaa gerde. Mo anndi. Idan ɗon naa haray nunɗal waɗaali. Wa yadkhulu fi dhalika al-adlu fi nafsika. O wi no naati kadi ka nunɗal ɗo, an tigi a nunɗugol fii wonkii maa kin. Fala tukallifuha ma la tutiqu min al-a'mal. Ta faw wonkii maa kin ko ki maraa feere e golleeji. Hay dewal Allah ngal. Ta faw wonkii maa kin dewal Allah, ko wonkii ki fayda maraa feere, lettaa wonkii maa kin. Anndi ɓee sukaaɓe tato arnooɓe ka Nelaaɗo, ɓe lutti Nelaaɗo, ɓe tawi sonnaaɓe ɓen. Ɓe lanndii ko honno Nelaaɗo rewirta Allah, sonnaaɓe ɓen sifanii ɓe wonde ɓe juulay jemma, wonde ɓe ɗaanoto, wonde ɓe hooray, wonde ɓe taƴay, wonde, wonde. Ɓe yahi ɓe potti ɗaa, ɓe jooɗii, ɓe yewti hakkunde maɓɓe, ɓe inni, hee, ɓe inni, enen tan tewto Nelaaɗo. O ko yaafaaɗo nii, o ko goɗɗo inni min ɗoo, min jemmaaji ɗin fof mi juulay, mi ɗaanataako few. Goɗɗo inni min ñalawmaaji ɗin fof mi hooray, min mi taƴataa few. Goɗɗo inni muri, min mi jombata, mi naata e gere rewɓe fes, min ko dewal tun. Woɓɓe maɓɓe ƴetti décision. Ɓaawo Nelaaɗo arti, sonnaaɓe ɓen sifani ɓe, na sukaaɓe de ari lanndike men ɗo no rewirta Allah, men sifanike ɓe, kono men nani hiɓe wowlira ni. On tuma o nodditi ɓe, o inni, hey, ko min ɓuri on anndude Allah, ko min ɓurta on hulde Allah. Min e nder jemmaaji ɗin wonde mi juulay, wonde mi ɗaano. Ñalormaaji goo mi hoora, ñalormaaji goo mi taƴa. Miɗo jombi sonnaaɓe. Mo añi dow sunna an on, wi'i kañum créanay ton hoore muɗum, letta wonkii mum kin, haray men aldanaa hannde ni janngo. Ɗum ɗoo ko golle hay diina ka. Itti e sikke ɗon golleeji aduna. Woɓɓe fowtataa ko no doga tun, no laha tun ɓaawo aduna. Ɗo jogii multimilliardji. Kono Madina, fayda hay defooɓe futti ɓen haray on tigi hewti, si defooɓe futti ɓen hewta. Alaa ñande fowtagol. Yaa akhi, a nunɗaali wonde e wonkii maa kin. Laaɗo maa kan no oya, Allah no jogii hakke e hoore maa. Wonkii maa kin no jogii hakke e hoore maa. Ɓeynguure maa no jogii hakke e hoore maa. Jonnutu jon hakke kala hakke mum. O wi, "Fala tukallifuha ma la tutiqu min al a'mal. Inna li rabbika alayka haqqan." Jeyɗo maa no mari haqqe e hoore maa. E wa li nafsika alayka haqqan, wonkii maa kin no mari haqqe e hoore maa. Wa ala hadha faqis, o wi ɗum ɗo eɓɓir ni haa ka hattoyi wo. Jooni daroɗen won ɗo, waɗ noon immaande nani, ɓay miɗo anndi, ɗe reftoto moƴƴi no, ko reftotooɓe tun woni ɗo. Idan wone maande ka, wa huna yajibu an nunabbiha. Wara ko ɗon immitoten e darsu aroowo, inchallah. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah faamin en ka diina faamu selluɗo. Waati ko wonɗen e faamude ko. O jaɓana en ko wonɗen e gollude ko. O yaafa en ko wonɗen e faljude ko. O waɗa en malaaɓe, naata ɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi amin.